bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira mum hannde ko altini nogas joyi lewru wutitan ujunaji nogas e joyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar. ɗum habruji men hannde ko habruji local ma jaton to Washington on kanko Donald Trump ƴeewen ordre yamirore nde waɗi hannde ko fate ne heblude yimɓe garde national ha ɗum noon ko wadde ɗumen e guure mawɗe de États-Unis e wiide makko kadi ko pour kisal yimɓe wonɓe ɗo e Amérique. ma en jaton to Ohio kadi ƴeewen hono kanko mawɗo kasso ballal kawni jabodiral ngal waddi kadi yimɓe supporteur uji pour surtout ñagade hono kanko imam biyeteɗo Ayman Souleymane Yobe. ma en jokkodiri Tidiane Niang e kanko Fuutanke Diaw joɗaniɓe en toon to Mauritanie ko fate coftal balle ko ɗum on titre joni ɓurɗi mawde o journal ma en gartu joni jañoɗen hen. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمدلكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري. داعين الولوفيين، البورالين، الحسانين والسونيكيين، وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعاملنا معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno jidirɗon faltaki capato pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wiki temberini kasuka humanto kannu kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberinte katta kay khara jon kanyani khibari bangera ganyani bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninké olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare siftindon tan hannde ko altine nogas joyi lewru uttitan ujunaji nogas joyi gonɗen joni ko 22h toon to Cincinnati e toon to Columbus, toon to Windhoek Mauritanie gonɗen ko 2h du matin, toon to Paris gonɗen ko 4h du matin. fate weeyo oɗo saaha ɗo gonɗen climat ko taari Cincinnati gonɗen ko joni ko 15 degré Celsius. ɗum noon wayno ko subaka janggo talata ñalawma ma ñallu hadde hakkude 22 degré e 23 degré Celsius. ma continue montude ñande alhamis nde ha yetto 24 degré. ñande aljuma ma température continue tellade 22 degré ha yetton ma kadi A7. ene wayno ko ñande dimanche en guleki ma ar fuɗɗoro 24 degré ha 26 altine garo ha yetto 28 degré talata garo. ɗum noon e wayno ko ɗaminaka toɓoji ma ngar ko noon keneeli ɓuuɓɗi ma ngar. ɗum noon ko sibabunde keneeli gondi toon to Caroline du Nord e toon to Florida e nde ɗo ƴiwonde wiyetede Eron. habruji men États-Unis puɗɗorɗen ko toon to Washington. tugnade kadi hannde ko yaltino kanko Donald Trump waɗi kadi ordre exécutif yamirde oɗo saaha noon kanko gardiɗo défense leydi ndi yo heblu yimɓe taw ko jeeyaɓe garde national pour rokkude ɗumen ko wiyete mission taw mission en ko pour so tawi président mo États-Unis so sohli ɗumen surtout toon to Washington DC e guure mbaɗe hono noon taw ɓeɗen mbawi arde ko siftinton tan ko haareji gonaɗi oɗo dumunu fof ɗon iɗi d'abord ko toon to Californie ha yetti ɗon to Washington DC ha nena kadi jogoriyade toon to Illinois ɗum noon ko Chicago. ene woni ko kanko Donald Trump kadi hutorima constitution ko haali tugnade hande article haali kanko Donald Trump o hutoriri ko article biyeteɗo 32 capantati ɗiɗi. oɗon article firti wonde ko kamɓe gouvernement fédéral eɓe joɓa yimɓe gardeji wonɓe état ji fof hay sinno ɓeɗon jeeya ko état ji tawde noon gouvernement fédéral ne yoɓa ɓeɗon alay saago so gouvernement fédéral ne jogui yamirore one sohle mabɓe kamɓe garde national ɓe mbawa sala ɗum ko constitution mo États-Unis woni. donc constitution wi aussi ko so tawi ɓeɗo yimɓe wonɓe garde national so tawi lewru fof moins kene wona yontere ne jaaha ko mbiyata drill ɗum noon en jaha keblugol nder ladde ngolɗon keblugol kadi tawde ko gouvernement fédéral yoɓata ɗumen ko ɗum waɗi kamɓe koye maɓɓe kamɓe garde national o alaa sago so tawi gouvernement fédéral sohliɓe aranaɓe
ɗum waɗi donc kanko Donald Trump yamirore makko kanko Peter Hegseth ko pour wiide wonde ko yo heblu ko yaaci e yimɓe garde national pour ko fati en kala ko mbiyata emergency so tawi kamɓe gouverneur fédéral ɓe cohli ɗumen tawɓe kutoro ɗumen sefti noon tan koye laamu Donald Trump yiya laamu ngo tan wiya wonde ko kanko président mo États-Unis omo wawa yamirde ministre défense yo hutoro garde national walla hutoro militaire uji nannude ɗumen e guure do États-Unis ɗum ɗo kadi ko ene wayno e laamu ko gadon kanko Donald Trump o yiɗino wadde ɗum ɗon haw ɗiɓi haw nanni yimɓe toon to Washington ɗum noon koye temps oɗon biyeteɗo général Miller kono woni ko caggal mum général Miller salibi wonde ko garde national walla militaire uji kañumen kabla ko yo jaa mbaɗoyo guerre warude yimɓe walla wallude ko wiyete en deeƴre e nder laabi nder États-Unis ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko police walla service aji goɗɗi toppitiɓe rende guure ko ɓen mbaɗa ɗum kono ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Donald Trump e nder mandat makko ɗiɗaɓo o wawi dañde ministre défense mo ganduɗa mbaɗa kala ko yiɗi on waɗa ɗum noon addude yimɓe ɓurniɓe tenue taw militaire uji nanna ɗumen e guure États-Unis donc ko haare mawde woni kanko Donald Trump kam continue hande e haare pour wiide won guure gonɗe États-Unis surtout habde ko wiyete homeless habde kadi ko wiyete crime aji il faut ko adda militaire yo nanna ɗumen hen habaruji men hande to États-Unis tugnade kadi ko yalta CNN hollama analyse mawɗo mo ganduɗa kamɓe juge ji cour suprême ɓe mbaɗi oɗo saha joni e wiide wonde ko jamiroji mabɓe walla ñawoji mabɓe kamɓe cour suprême ene wayno ko tribunal uji gonɗi less ene mbasa ɗoftade ɗum noon ene wayno ko kanko biyeteɗo Gorsuch ko goto mo Donald Trump suɓino guila e mandat mum gadon juge mo yiɗi suɓade e caggal muɗum kadi ene wayno ko juge goɗɗo biyeteɗo kadi Kavanaugh on kadi ko juge ɗiɗaɓo mo kanko Donald Trump suɓi ko ɓen waɗi mbaɗi oɗon opinion e wiide mabɓe noon donc ko rentinde ñawoɓe woɗɓe tribunal uji gonɗi lesɗi pour hen saji won jamiroje ɓe mbaɗata pour wiide wonde ko Donald Trump ne jogui hen droit walla Donald Trump ne wawi wadde hunde ɓeɗon ñawoɓe kañumen koye men ene duttito caggal mabɓe ene mbaɗa ene jedda décision mabɓe ni ɓe dokken yeruji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump est ce que mo jogui droit hadde won kalisaji mbaɗetenoɗi e institut national toppitiɗo ko fati e cellal département gonɗo e jimadi ministére santé toppitiɗo ko fati e ƴewde won ñawuji kalisaji mbaɗetenoɗi ɗum hono kanko Donald Trump ittinde ɗiɗon kalisaji ken won temedde jeetati million dollar ɗum noon ko kalisaji ɗi kanko Donald Trump o bonande donc kamɓe ɓeɗo ñawoɓe mbino wonde Donald Trump ne jogui droit wadde ɗum ɗon gueɗe ɗe goɗɗe ɗe kadi ko Donald Trump ko fati e caɗele ɗe jogui ko fati e immigration ene wayno ko kamɓe cour suprême ɓe dokkino Donald Trump gonga wiide wonde ko won juge gonɗi e nokkuji walla région ngaji mbawa wadde jamiroji mumen walla ñawoji mumen taw ɗeɗo ñawoji kañumen koyemen ko ñawoji États-Unis fof ene wayno ko hande tugnani hande kamɓe ɓeɗo ñawoɓe ɗiɗi cour suprême ene wayno ɓe mbi wonde ko juge ji gonɗi lesɗi ha hande ene continue yeddude ñawoji mabɓe walla ruttade e nder ñawoji mabɓe wadde hen ñawoji goɗɗe kadi pour wiide jii hen joɓɓi ɗum ɗo fof hollata oɗo saha tan gon kamɓe juge ji gonɗi toon to cour suprême ɗi e surtout yanno so tawi wiyama ko gueɗe ɗe ganduɗa ko keñoraɗe taw koɓe gonne koye vacances walla koye noon kamɓe ñawoɓe wiyeteɓe conservateur uji ko namdete toujours holno ɓe dokkirta Donald Trump gonga ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa ene haawi yimɓeɓe e kono noon kadi ne wayno kadi ne haawi hay ñawoɓe wonɓe tribunal uji less ko wawi wonto kamɓe ñawoɓe libéral surtout yenno kanko Jackson e kanko kadi Sotomayor eɓen continue kamɓe koyemen wullude banggue mabɓe wiide wonde ko tribunal majorité gonɗo toon joni si conservateur uji ko waɗata ko nan continue rokkude Donald Trump doole rokkude ɗum nannude posten e gongirantagal ngal cour suprême joguino donc ene wayno oɗo saha joni cour suprême ma nattu jogade oɗon fayida saabu won gueɗe ɗe ɓe damirta ɓe dokkata Donald Trump gonga ko gueɗe ɗe ganduɗa en hay goto wawa miijade ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof hollata tan ko oɗo saha joni hollata tan ko kamɓe ñawoɓe wonɓe toon to cour suprême eɓe jogui kamɓe koye mabɓe caɗele nanodirde walla famodirde e décision ngaji ɓe ƴeftata cakkitorɗen habaruji men États-Unis ko toon to baɗɗo kawni ɗum noon tugnade kadi ko yalte journal biyeteɗo NPR ɗum noon kadi ko chaîne mabɓe WLWT ene wayno ko kanko shérif mo baɗɗo kawni o jogui oɗo saha joni lurodiral hakkude makko e gouverneur mo Ohio
ɗum noon ari ko caggal nde yimɓe heewɓe supporteur uji kanko imam biyeteɗo Souleymane ɗum noon Ayman Souleymane ko neɗɗo jeyaɗo ton to Égypte garɗo e hitande ujunnaji 2014 e kono e woni caggal muɗum no woni corniɗo woni réfugié e nder jaɓana e hitande ujunnaji 2017 kono e wani ko caggal muɗum lewru juin ɓennuɗo kañum hoɗum caggal nde rendez-vous ji muɗum toon to immigration nanga guila mois de juin noon ko nangaɗo toon to shérif département donc Badal Kawni ɗum noon koye ɗo e Cincinnati ɗo legal Hamilton to tugnata hannde halluji jaltuɗi toon to Columbus hono supporteur uji makko kewɗi kene wonde ujunnaji yimɓe bindi lettere faade gouverneur Douane pour kañum hoore mum yo yantu yo waw jokkodirde kanko imam Ayman Souleymane wawa kadi wallude on Ayman Souleymane pour woppede kaso to woni toon to Hamilton Kawni kono kanko mawɗo kaso oɗon hono kanko Shérif John o wi wonde d'abord ko gouverneur ala ko wawi makko gouverneur hayso yamirimo yo oppu oɗo mo soki kaso makko ene wayno o waɗata ɗum noon o haali hen kadi wonde ko gouverneur mo Ohio wona kañum woni patron makko ko gouvernement fédéral par ce que oɗo nangaɗo kanko Ayman Souleymane ko imam Ayman Souleymane ne wayno ko nangira ko sibabunde probléme uji fédéraux ji donc nangiraɗo en ko sibabunde kanko kamɓe kaso maɓɓe toon to Badal Kawni eɓe jogui contrat e gouvernement fédéral donc ko gouvernement fédéral nanguimo ko gouvernement fédéral yuɓimo ko gouvernement fédéral wimo wonde ko yo sokke toon kanko Shérif Jones kadi wi wonde so tawi gouvernement fédéral yamirimo yo oppi ko ɓeeno heɗoto yamirode mum wona kanko gouverneur Douane ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde nde meeɗani yiyede wonde ko kanko mawɗo Shérif Badal Kawni omo sontodira e gonɗo gouverneur mo état mo Ohio ɗum ɗon kadi tugnade ko constitution ko haali ko gonga makko woni wonde ko kaso o ene jogui contrat hakkude muɗum e immigration service fédéral kono noon kadi ne wayno ko yaade ha ken wiya wonde ko gouverneur ala ko wawi makko surtout tawde on gouverneur kadi ko républicain e kadi kañum hoore mum ko supporteur Donald Trump ɗum ɗon ko hunde hawna ko jogonɗo dossier mawɗo ko wawi wonde fof ene woni ko kanko imam Souleymane ɗum ɗamina kadi hono ene ɗamina kadi talata janggo kadi ma affaire makko dossier makko immigration ma heɗo toon kadi to Cleveland ɗum noon juge yimɓe ñawoɓe immigration kadi ma duttin dossier makko pour kadi ƴewde holko pawi holko ñawata e ka makko kono e wayno ko tugnade kaɗon haala kadi hono kanko Shérif Jones o wi ɗum ɗon wona hay sinno ɓe goppimo walla ɓe jamrimo e sokke ɗum ɗon wona ɗum woni haaju makko ko wadde ko gouvernement fédéral yamirimo ko pour kala yimɓe sokaɓe ɗon prison makko yo ƴeew beele ndenira par ce que so tawi jomumen jalti so woppi jomumen jalti kanko waƴa ko dandude yimɓe wonɓe bool ɗum noon ko wiyete kisal mumen wona yimɓe heɗade ko hen gouverneur walla heɗade ko hen supporteur uji ɓeɗo sokaɓe pour sokaɓe e goppe ɗum noon ɗum woni donc dukoji ɗum woni donc lurodiral hakkude kanko Shérif Jones gardiɗo Badal Kawni Shérif toon to Cincinnati e kanko gouverneur mo Ohio Mike Douane. Kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Sare. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare ma en jokkodir joni Tijane Niang e Fuutanke Diaw joɗaniɓe en toon to Mauritanie ɓe dokka en page meɗen partude e coftal ɓalli ɗum noon Tijane Niang e Fuutanke Diaw bisimilla moɗon. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jawol Sare joni kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie tourmaji Fouta hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi jaɓanten ko to wuuro Magama rim dande ma hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi deuxiéme édition en jokki kihiɗe hande to wuuro Magama kippu Magama kañum heeɓi polgue yesso kippu wuuro Gobi taw ko loggol gotol ndigga ñalawma ɓawo janggude hawre nogas jeeɗiɗi lewru août hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi to wuuro Koundel Rewo so woni 17h GMT Koundel Rewo ma hiwdire kippu siwi tournoi district de Bogué hitande ujunnaji ɗe nogas joyyi ene jokki kihiɗe hande FC Jorel kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Bogué mo central taw ko loggi jeegomi ndiga FC Base kañum heewdirno kippu FC Houdalay kiwdiral ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0
tournoi district de Bogué en jokki ñalawma hande FC Sare Ndogu kañum heewindirno équipe FC Say kiwindiral ngal gasirno ko dekki 0-0 kiwindiral ngal dartima ala 85e minute FC Bogué Escale kañum heewindirno équipe FC Central ko FC Bogué Escale wawi hebde pol gullogi nayi loggi ɗiɗi tournoi jowol hitande ujunnaji ɗe nogas joyi en jokki ñalawma hande FC Tulel Tabalde kañum heewindirno équipe FC Hayre Yulde kiwindiral ngal wawi gasir ko dekki 1 partout tournoi ceylagal seno hitande ujunnaji ɗe nogas joyi en jokki kiide hande kippu FC Doggo kañum heeɓi polgue yesso FC Babaɓe taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol ko siftinde bandiraɓe kihiɗe hanki kippu FC Juude Jeeri kañum heɓno polgue yesso kippu Abdallah taw ko loggi tati e loggol gotol sen gomim to wuro sen busoɓe jaɓanten ko to wuro jingue hono musidɗo men Iba Bilal Sall hokken jencude championnat jingue hitande ujunnaji ɗe nogas joyi ko noon tigui musidɗo Tijani Niang championnat jingue jeeri 2025 ene jokki fettude ɗo e stade wonde Bourmo jingue jeeri Tumbere natani ɗen ko 3e journée mabɓe hande nangodirno ko FC Aran Gueɗal Ma kame FC Yurno Jiya ko FC Aran Gueɗal Ma fi FC Yurno Jiya 1-0 taw marki biɗo ko attaquant mabɓe moɓe noddirta Di Maria ciftiran bandiraɓe tan wonde FC Aran Gueɗal Ma gagnima 3 premier match muɗum ɗi foof FC Yurno Jiya kañum ne 3 match muɗum ɗi foof heeɓi hen ko défaite e janggo noon so Allah jaaɓi jaabima talata nogas e jeegom août 2025 jogori dangodirɗo e stade wonde Bour ko FC Timtimol Yaltayeɓe kamɓe FC Toulé Hasi so en jeeyi ha toon to wuuro meɗen Ganki musidɗo meɗen Oumar Adama Dia ko joɗaniɗo toon e no o holliti hen wonde hande altine nogas e 2 août 2025 en nangodirno ko FC Lewe kamɓe e FC Cayale sikki ala ɓe mbaddi ko ɗekki 0 but partout ko Iba Bilal Sall guila stade wonde Bourmo jingue jeeri Tumbere radio Jowol Sare tournoi wolum hitande ujunnaji ɗe nogas e joyi 17e édition ene jokki kihiɗe hande kippu ñaabine kañum heewdirno kippu Sorimale kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki 1 partout ñalawma janggo so woni 17h GMT Jawaldi Mongo ma heewdira kippu Bagudine tournoi Williams hitande ujunnaji ɗe nogas joyi pottital mum ñalawma hande gasgal ko ɓoyani ko FC Étoile kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Kalignoro taw ko loggol gotol e ndiga Hassan Wul Id ko joueur mo équipe nationale mo leydi Mauritanie ñalawma hande o signini contrat makko to Difa Hassania Dagadir to leydi Maroc ko siftinde bandiraɓe oɗo Hassan Id ko milieu terrain jaro duuɓi nogas e jeeɗiɗi hitande ɓennude o marki loggi jeegom taw koye kippu FC Nouadhibou kabruji men coftal balli championnat mo leydi Angleterre pottital gasgal ko ɓoyani ko Liverpool kañum heeɓi polgue yesso kippu Newcastle taw ko loggi tati e loggi ɗiɗi kabruji men coftal balli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio woto mbawi wonde foof bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altine nogas joyi lewru hitande ujunnaji ɗi nogas joyi gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama